walla jamñalle mon walla jamwete mon ɓe tuubnaɓe sahaaji tedduɓe bandiraɓe émission men ketto pul to e galenewslimité tv dimanche hay ɓeɗo jam allah ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe émission men émission kalen e pawna tawa soto ummoto ko ɗo henna e lamorgo men leydi men Mauritanie Nouakchott bandiraɓe musidɓe tedduɓe kalen e corona e ɗo e télé men télé Singid TV en garti kadi e oɗo saaha so tawi o heedi en calmini dendagal bandiraɓe men wonɓe e nder leydi ha e caggal leydi en calmini dendagal kadi hettiyankoɓe men e yeeɗiyankoɓe men en calmini caméraman uji men yontaɓe ɓe wonɓe ɗo henna e réalisation o foof foof en calminiɓe ummade e mawɗo galle o haydi suka galle o bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garti kadi e table men tataɓo e émission men émission kalen e corona hande noon eɗen jogui kadi hoɓɓe men tedduɓe e koɗo men teddugo men ñamoto henno ko Ba Samba kankone o nototo koye ONG goto biteɗo Ade Simaw ko ONG mo ganduɗa hoorema dillowo e ballal dillowo e social dillowo kadi e yurmede e hakkilde bani adama e ɗum noon ko kamɓe bismiɗen ɗo hannde yewtidde mabɓe nde wonno saaha keedaɗo o ko saaha mo ganduɗa yurmede saaha ballodiral ko kamkeɗen e docteur Seck Mam ko on woni conseil meɗen médical kanko wonno ɗo ñanden kanko ɗum ɗo hannde kadi kanko wondata ɗo janggo kala nde invite ɗen koɗo men kesso eɗen keewi addudemo kankone nde wonno to batte cellal ko kanko hettani en toon sen jewtude hoɓɓe men e gasni kadi ñitte makko teddude namdal kankone o wooda ko haalani par rapport e leñow wiyetengu coronavirus covid-19 holto yarate e hol situation haji eno tolli e nder addunaru ndu ɗum noon Ba Samba calmina bandiraɓe bismillahi rahmani rahim en juule nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en calmini kadi dendagal mursalinaɓe fof to mbawi wonde fof e nder dowlo alam en dutto kadi eɗen calmini kadi eɗen félicité eɗen remercié kadi oɗo télévision e kadi mon ceerno Alassane eɗen calmini kadi docteur kamnam jakke présence mon ɗo donc min mbiyetemi ko Ba Samba. Voilà. Merci. Ba Samba, Allah jarama docteur Seck Mam bismillah e télé men télé Singid TV également. On mbi mba assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko weltare arde ɗo hannde kadi rendude mum antenne o onon Singid TV e fedde men darina nde sosade nde habtore corona e kadi bismade musidɗo men mbiyeteɗo Ba Samba gonanɗo ɗo Adi Simaw ko fedde andade aduna nde eɓe dilla kala ko fati e Mauritanie e kala ko fati e ballal eɓe dilla hen ɗum noon on mbi bisimilla min mbi moon mbah min calmini koreji hettinkoɓe foof yo Allah hokku men gasnude émission e dow jaam yo Allah rokku en gasnude émission e dow jaam wadde en garti e émission meɗen no yimmi Adi Simaw ko fedde windiyankore nde ganduɗa nde enen aduna foof yiɓe fof ne gandide e golle mayre e payitude nde wonata hannde e nder rendo ngo nde wonata hannde e nder adunaru ndu ko adi fof Ba Samba ko an min gadorto hen fedde nde holno nde sosa e holko nde yahata bismillahi rahmani rahim merci Alassane fedde nde wiyete ko Adi Simaw donc Adi Simaw firti ko association de la défense du citoyen mauritanien donc des droits des citoyens mauritaniens hande nde wona ONG on famirte kanƴe ko c'est une association de droit public association noon ko ni ngi fuɗɗiri par ce que ko sukaɓe tan yallitiɓe Mauritanie naaɓe adi wonɓe à l'étranger dans la diaspora et plus particulièrement en France ko kamɓe souci fedde nde te ko kamɓe joguino miijo ardi tan koye dawrugol kamɓe ɓe gondino koye forum aji tan WhatsApp ɗi haɓe mbaɗa dawrugol ça veut dire un forum de discussion haɓe potten haɓe jewta joni noon e caggal ɗum noon ɓe jii wonde ko caɗele ɗe
ene keewi seeɗa te mum fof arata ɓe kaala ɓe cuuta caɗele ɗe ɓe jewte par rapport au caɗele ɗe kono c'était pas très bien organisé donc ɓe mbi wadde ɓaara ko daani mbaɗen fodde cosen fodde beele eɗen mbawa ƴettude ɗiɗo caɗele fof mbinnden ɗi mbinnden ɗum no mbawen wawde yuɓɓinde gueɗe ɗe e ɗum waɗi noon ɓe jotti noon ɓe mbaɗi réunion ɓe mbaɗi créé adéciment o donc cette association en fait comme je l'ai dit c'est pas une ONG ko association o waɗa créé que le 17 avril 2017 donc ɗum woni papier ji makko c'est une association reconnue en France sono jogui récépissé makko de la loi c'est une association loi 1901 du 16 juillet 1901 ɗum noon waɗi noon association no waɗande e en France créa joni noon ɓe ƴetti association noon ɓe timtini bandiraɓe wonɓe e Mauritanie ɓe ɓen kañum mbawi ƴellitade kañumne association o mbawi joddade kañumen ƴeewa yimɓe yarlitiɓe sukaɓe yarlitiɓe mbawa joɗade jogo association o ko ni o sifri o wona ONG so firti ko firti wona ONG firti ko min ngala kalisaji gumma min partout non ko sukaɓe yarlitiɓe wonɓe o association o ko kañumen c'est des pères de famille des salariés ko kamɓe ƴettata kalisaji mabɓe chaque fin du mois ɓe cotise ɓe mbaɗa caisse kala dañɗo caɗele so woni neɗɗo so woni association ji goɗɗi ɗi walla dans le public kala dañ caɗele min ƴetta kalisaji men min jaade mon min balla ɗum min accompagné ɗum financièrement bon so tawi mi faami fedde nde nde fuɗɗori koye lasli mayre koye whatsapp uji ɗi dawrugol wallahi oɗon discuta heen caɗele moon caɗele renndo caɗele mon ɗo eno mbiruɗa ha tawɗon ko discussion batteɗo eno moƴƴi yimɓe organisé o mbaɗɗon organisé ɗon e caggal 2017 mbiɗa sikki mbiɗa kam 2017 de créa caggal 2017 faade ñalla ngal hannde faade mbiɗon ko caɗele yimɓe oɗon nganndi kam caɗele 2017 no ngoodi haa jarni caɗele no ngoodi on mbawa rennude caɗele ɗe fof mbete won ko mbaɗɗon tan ko ngannduɗa ɗum ɗo koko memoto oɗon nganndi nde fedde nde waɗi ɗum hannde ko yimɓe ɓe ne nganndi ɗum ɗo ko fedde nde waɗi ɗum caggal ko umini ɗum eyi tabarakallah wallahi a jarama nde wonno oɗo ngalo namdal ene heewi fayida no feewi minen min jiiɗano no feewi min jiiɗa no feewi kala komin mbaɗi min cuuɗanno ɗum walla min cuuɗani min jiiɗa tan tine kono alhamdulillah rabbil alamin gila fedde nde sosa min keeɓi wadde gueɗe kewɗe fayida tawra seeɗa nde wonno min mbi wonde minen min dillata koye dans le social c'est à dire ko so tawi min nani neɗɗo ne jogui caɗele min jaaha min mballa ɗum so tawi min dañi association jogui caɗele min jaaha mballa ɗum komin keeɓi wadde noon ene heewi kono mami limtanden tan kanko ɓuuri hen tentinde ko gueɗe tati ha nayyi d' abord les femmes veuves anani e indépendance ɓenin ɗo o no ɓe jahata et tout ça min balliɓe e ko heewi min balliɓe ko heewi min financiɓe kadi et puis kadi dans la logistique kadi min balli min jeeyi hen kadi waɗɓe ballal ɓeɗon ewa e caɗele kadi suko kadi ene wonno bogge pullo kadi en jogino toon caɗele kewɗe ko gaynako mo jogino toon caɗele kewɗe e kadi min ballimo kadi haw wawi kadi yaade e koreji makko e kadi ɓuri kadi hewde fayida no fewi ko ɓuri yimɓe ko par rapport au recensement biométrique et tout dernier o recensement ɓenni ɗo o aɗa gandi ne heewi caɗele e ndiɗo leydi sukaɓe men hewɓe dunki yo binditu donc minen pour wallude état o dans cette démarche min ƴetti ko sukaɓe hamin jogui sukaɓe nan ɗo e adéciment ɗo e Nouakchott partout kañumen min mbaɗi min dendinɓe min pewjiniɓe feere nde ɓe jahata e nder wuuro ngo ɓe jaaha galle yo galle ɓe ƴeewa ɓe recensaki ɓe ƴeewa caɗele mum ene jogui ɓe enregistré ɗumen de ce fait min mbaɗi hen document molnaɗo Allah ani où il y a des repères indeji mabɓe toɓe koɗi toɓe mbaɗi ko haaɗiɓe kadi winditade holko manquera comme pièce kadi min jaa kadi min kolliri ɗum parti ji politique ɗi fof min kolliri ɗum kadi lambon ɗum ko jeeya koye pour wasa junna tan ɗum ɗo kadi ko gueɗel tateɓel jeeyaɗo liggeyaji yimɓe ɗo ɗum koye gueɗel tateɓel jeeyegel e gueɗe mbaɗaɗe ɓe nde pour wasa junnade e famde hay sinno ko acte goto neɗɗo waɗi tan e moƴƴere Allah ko hunde mawde to Allah ala haal noon e ko puɗɗali ɗumtuɓe heno ko saabu ɗum ko vraiment min gartirtumen tan ko to batte wasiyaji ko pelle whatsapp ɗe fof so tawi no jogotno même idée komi idée ji mon ndi ko whatsapp ma ɓeyde jogade nafoore taw
taw wona tan mi salmini mi juurimama seydam holto gettuɗa dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettoɓe en kettimuɗo en gartane docteur en cuwa nadde e domaine ma docteur par rapport e ko bandiraɗo haali ɗo henno ko darde fedde nde donc ɓuri gartan kam koye côté social mo wi cellal social social ko fuɗɗo koye docteur e hoore muɗum donc nde nanɗa haala makko holko mbawɗa ɓeydude hen nde nanni haala makko ko haala ko nganndunomi sabu mi ɓooyi jokkodirde e Adi Simawo to mbaɗa anndi mboɗa anndi ɓe mboɗa anndi wonɓe heen mboɗo jottotiri kadi e wonɓe heen jottotiral gila jottotiral enɗam haa jottotiral cehilagal haa jottotiral bandiragal mboɗo sikki Cheikh Sow goto e awoy coordinateur général coordinateur général de passage amin calminamo no feewi section amin félicité mo hanki min jokkodirno téléphone e nder haala men mbeɗa haalnamo haala malal o wi kam malal mbeɗa anndi ɗum mbeɗa anndi kadi docteur Seck mo kalata o ko miniraɗo par ce que kadi mbeɗa sa mi haalde passage oɗo wonwaji goto mi wiye jafoɗon no jowol majum nde ɗum ɗo passé nde émission men passé omo Zacharia Sow o wi kam o wandi gallo no feewi ko chewmol gallo wonno donc voilà soso kam so wiɗo chewmol won susuma ndeɓe jaato kon Zacharia message ma yettima voilà ko andude déjà ko association yahata ko ɗo eɗen jaaha ko ɓooyi koɓe goni e dow mum ko ɓooyi no mbiɗen ni moƴƴere welani wadde publicité welani hollirde ngare jeeɗe mboɗen waɗa moƴƴere e kamɓe ko lesɓe jahanno kono kadi eɓe jokkodira e wonɓe ɗo ɓe hay sinno gona e Adi Simawo goni eɓe ƴetta ɗumen miijoji e ballodiral kala ko fati e social e mboɗo tini gueɗe mabɓe kewɗe gila oɗo émission arani ɗum noon firti ko Adi Simawo mboɗo andi darde mum e leydi ndi mboɗo andi darde mum caggal leydi mboɗo andi kadi koɓe jahata e dow mum ko ɗum noon waɗi so waaɓi ni soɓe notima mboɗon erago wona hunde hawnide par ce que ko hen ɓe jaɓɓal mabɓe ko hen woni eɓe padano hay soɓe noddaka kamɓe maɓe gaddu koye mabɓe sabu ɓe jini tan ko jokkodirde e kala mo ganduɗa wonde no ummano e social kadi ne walla windande nde kadi ne walla leydi ndi e caɗele mbaɗe ni e kala caɗele mbawɗe wonde e leydi ndi eɓe gummano hen eɓe dilla hen ɗum noon mi nani haala mabɓe ko ɓooyi mboɗo andiɓe ko ɓooyi ko wona hande o Cheikh Sow ko mawniraɗo no wini ko mawniraɗo kadi ko mawniraɗo au vrai sens du mot par ce que juuɗe mumen min mawni ko minen mawnidi ko enɗam tiɗɗam woni ɗon donc kala ko jomum fewji mi heewi fewjide e amen kala komin pewji mi heewi min namdo ɗum miijo mum donc Adi Simawo ko hunde nde ngannduɗen kadi ko compitini donc wadde mbiɗa sikki seedantagal wawa diwde ɗo henna ko golle nde gollotɗon nde wadde min mbiya on tan ko konngol kewngol haalede ngol jokkata ngol wallata ngol jokke golle nden kewi hutata ɗum kono jokke golle yo ko wondi wadde jokke golle ɗum ko vraiment ko weltare e weltanade kadi le coordinateur général Cheikh Sow dendi meɗen Cheikh Sow ene beltini kadi wonɓe hen foof membre uji fedde nde foof wonɓe ɗo e ton leydi wonɓe caggal leydi fedde nde holde c'est à dire nde haali tan ko hakkude France et Nouakchott walla voilà donc ay fedde nde c'est à dire waɗi ko une structure min waɗi ko une hiérarchisation firti ko au lieu min ƴettani min mbaɗi président vice président nde wonno emi teskita tan e teska plutôt président so mbaɗama tan ne heewi addude caɗele kewɗe quoi jomum ma tan heewirde honmum ɗum noon on a procédé sous forme de coordination donc fedde nde mbiɗen nde puɗɗi ko en France idée o ko toon ummi donc ce qui veut dire que en France, il y a eu ce qu'on appelle une coordination générale présidée par justement le coordinateur général Cheikh Sow à famille. Et aujourd'hui, quand il y a des sections, et dans Paris même, dans France même, il y a des sections, il y a des coordinateurs. Donc, quand il fait une attira Kadiga et des Mauritanie, il faut une coordination nationale. Donc, il y a un bureau ici. Il y a des coordinateurs national, il y a des porte-parole national, porte-parole national, donc je vais citer un peu le nom ordinaire. Donc le coordinateur national, c'est un certain Omar Ndiaye. On a une autre porte-parole nationale,
c'est un certain Seydou Sarr. Et amin jogi kadi coordinatrice Nouakchott Nord Mariam Sidibé, amin jogi coordinateur kadi PK et section de tout ça haɓe keewi machallah. Donc minen ko noon min cifiri. Donc firti waɗi ko cati. Waɗi ko cati ɗo e Mauritanie par exemple il y a Nouakchott Nord, Nouakchott Sud, Nouakchott Est, Nouakchott Ouest. Donc mon fof ni waɗi toon adesima o mum ton section mum. Qu'on a ce qu'on appelle une coordination nationale et qui fédère toutes ces petites sections et toutes ces petites coordinations. Donc on travaille en collaboration avec les gens de la France. Ce qu'on appelle des coordinations à l'intérieur du pays. Une coordination à Rosso, une coordination à Bogué, une coordination à Kehidi et une coordination au niveau de Taleg. Donc toutes ces coordinations travaillent ensemble dans les réseaux sociaux. Donc, ensemble, donc on collabore ensemble. Donc, bon, to batte elle est der halama nane feñi hen hay problème on ngala financement di umotode la wala umotode ONG ji wala umotode e gede banno fof koy ustuji mon daltato to financement o war umorade tagal lidi wala hay onon won be enen de fonctionner de manière générale. D'abord, je cède pour donner un peu les objectifs de cette association-là. Donc, l'association, un début objectif, non, ça c'est un début objectif très clair. D'abord, c'est ressembler toutes les composantes ethniques. Aïe, les gon et Mauritanie, il faut, il me dit que il est dintu, il m'a au bolade. Docteur Hali Hala Wakonon, Kadi, Mune, Kala association, Kala parti, Kala Dimlo et Fate et Hakni Inam Ade, Minen Minjatumun. Et Kala Komi Marasakati, associer tout le monde. Ça, c'est l'une des choses principales de cette association. Il dit une nouvelle façon de voir les choses. L'association, on a mis un parage. Il dit une idée comme quoi qu'il y a l'union fait la force. Il faut qu'il y ait une dente, donc association raison pour laquelle elle ne touche pas à une association qui financement. Voilà. Maintenant, en ce qui concerne les financements, comme ça n'a comme on gandi ko dol men do Mauritanie kam on gandi dol ene pambi seeda donc c'est tawi tan ko min walla goddo yettata kalisu mo célébrer en ko rise donc on gandi kaliso yimbe be en mbayi hewde kono kaliso hewrani fey kono seeda keberedo encore ça peut faire beaucoup de choses et o kambe non France ko tombe ngoni kambe buri hewde dole ani ko kambe buri jogade une certaine latitude pour wawde wadde kono non kam ossature association il faut que vous puissiez sauter comme plus de 20 euros. Nous avons essayé de faire 20 euros. Si nous avons 5 euros selon les moyens, nous avons fait on faut dire comme il faut les montagnes. Quand vous avez dit qu'on peut selon leurs moyens. Voilà. On non donc non. Comme une cotisation c'est une cotisation par mois nous avons une caisse à des trésoriers et des trésorières. So tawi min nani han calele ngoni quelque part on essaie d'étudier ce problème. Min jahe jomumen min namdo min kadi on fait des enquêtes min ƴeew kadi ɗum ɗo kam hon sifri on yaari honno min mbawata wallude jomumen donc wona min garata mbaɗe mo jang min ƴeewat d' abord honno min mbawata wallude jomumen te kadi komin wallon par ce que minen ko ummoto min jaha gueɗe mbaɗe dani ok joni ko kon walloɓe koye gueɗe banno jahton bon ɗo joni e saaha hande kalaɗo o gonaɗo o ko eɗen gandi won sagata goto hankadi tampini aduna o ɓeeteɗo coronavirus par rapport e coronavirus gonɗo hande o non en kalan haala bangal to wallante to en garanto mais hol yande mon e oɗo situation hande gonaɗo e nder leydi ndi en tant que de citoyen en tant que kadi yimɓe ganduɗa ko joom haqqillaji en e par rapport e rafi o donc a jaram ay coronavirus ko mboros mbiyen wona donc c'est une maladie terrible wona docteur kono kam yiyanden hen tan ko so tawi par exemple hunde waɗi ko ñaw waɗi ngani mboros are leydi walla are kam joni aduna fof ko docteur ɗi mbiyata ko eko heddiɓe fof dogoɓe hen ko mbiyata ko citoyen lambda foti ko rewde hen enen peut-être wasta Mauritanie ɗi jogui caɗele seeɗa suivre certaines directives hunde fof mbiren ka golle puyɗe wiide parole kono c'est très important minen
comme mbawi haalden tan wonde ko c'est très important ko yimɓe mbawa respecter les consignes données par l'État et les consignes données par les docteurs surtout anani e ɗum waɗi mi anda si j'extrapole un peu e ɗum waɗi ko hamin joguino gila corona fuɗɗi hamin joguino miijo wallude leydi ndi wallude citoyen ji ɗi no mbawa protégade non ma en garoy toon par ce que koye namde men jeeya c'est important ɗo kalɗa ɗo joni citoyen fof ko no yettuno responsable hannde o e nder ko wona ɗo e doye mum ko adi fof kam ko respectude kuule dokkade ummiɗe e laamu ngu e kuule gummiɗe kadi aussi walla waajiyaji gummiɗe e docteur en ɓe kamɓe ngoni safoɓe men ene jeeya e kuule ɗe kam toppitade laaɓal e hebdade galle mumen kala ko wona farilla hoto yaltine boowal e gerde sukaɓe e nder galleji ɗi e toppitade kam no docteur ɓe kalde ni docteur min gartema en tant que conseil médical hande on woni conseil amen médical e ɗum ɗo so tawi mbeɗe namdoma par exemple hande o état coronavirus e windere nde e état coronavirus e leydi ndi hande holto yarde kadi en nani laamu yaltini décret goto ko wiide waɗanoɓe aranoɓe coronavirus ɓe celli walla so tawi mi wawi par rapport e ɓe celli o beele ko corona gasi hankadi e leydi Mauritanie kadi leydi wiyama hankadi wonɓe caggal leydi ko artoɓe taw Mauritanaɓe wonnoɓe caggal leydi ko artoɓe e ɓoy noon holko famɗa hen bisimilla puɗɗorɗen ko adi foof corona o holto yarata e windere nde puɗɗorɗen kadi holto yarata e leydi ndi corona o anda ko yimɓe jeeɗi ɗum o anda ko yimɓe jeeɗi ɗum o yita ko yimɓe jeeɗi ɗum eyyi voilà saɗa haala tan aɗa waɗa ko wayno windere ni walla bino ni kalata ko yimɓe waɗaɓe test mbaɗa test goni positif mbiyama wonde no gondi e corona ɓen yimɓe jeeɗi ɗum hen debbo goto sankima yo Allah yurmomo yafomo enen e yimɓe men télé ɓe foof eɗen gono famille o jeegomo heddiɓe ɓe ɓen woni wiye les cas déclaré guéri woni jomumen celli natti wondude hen sa nani ñawbaɗo ni mboros so ari ne waɗi ko wiyete les cas déclaré officiel hawri kalaɗi jañaɗi gandaɗi goɗɗi eyyi ƴewtaɗi e gandani goodi ne waɗi ko wiyete les cas réel ɗi famille ɗiɗi foof ɗi nandani cas réel ɓuuri heewde e cas déclaré sabu wona ñawɗo goɗɗo mo ganduɗa andaka ne wawi taw ne woodi ne wawi taw woodani wona yimɓe foof garato e nokkuji safari donc état coronavirus hande o wawi haalede tan koye kaaji ɗi ganduɗen wonde jiitanomo jomumen nannama e safara walla les cas contact ɓen jottotirnoɓe e yimɓeɓe ɓe jottotirno mbaɗama quarantaine ha quarantaine timmi jaltina tawa gondani hen jaltina c'est sûr eyyi e waɗanoɓe jagganoɓe ɓe cafreɓe ɓenne ɗaccitama celli mo Allah nayo mayi ɗum noon firti ko on état mo ganduɗen koye on état mbawɗen haalde on état hande coronavirus officiellement koko gasi e leydi ndi on état eyyi en ganda so won gonduɗo hen banggue goɗɗo taw andani wondi hen walla taw ne suuɗini wondi hen walla taw yettaki ɗum ne kadi laamu ni nana continue wonde hen golle muɗum laamu ni continue yiilade ha joni ala joɗɗinɗo junggo mum taw ko ɗum woni état coronavirus e leydi Mauritanie hande caggal leydi leyɗele cattiɗe men ɓurde ɓattade men balɗe tati ɓennude ɗe yimɓe ñawɓe wondoɓe hen ko feeñata nene fuɗɗo heewde seeɗa
nen fuɗɗo heewde wona noon wano yontere ɓennude nde ko feeñata ko feeñata nana heewa par rapport e ko feeñatno aduna ko par rapport e ko feeñatno aduna ko nani fuɗɗo heewde seeɗa ɗum noon firti ko enen lomdiɓe hakkude ɗeɗo leyɗele kayen tan ko leyɗele cattiɗe men immédiat ko Maroc Algérie Sénégal Mali en ha Tunisie ɓen fof ko yimɓe ɓe ngannduɗaa won eɗen jaadodira e mumen eyi ñaw o umon toon taw umon toon o soit gasde toon alaa ko haali caggal leydi e leyɗele goɗɗuɗe ko wayno Afrique centrale en ha yehi Europe ha yehi Asie ñaw o omo heddi hannde hay sinno e leyɗele mawɗe ɗe eɗen wiya en jettima to ngannduɗen wonde ñaw o yettima ɗon o woni hankkadi koye jippade bonande makko woni koye ustade hande o gasoyi fof ene haale ene wiye eko yimɓe janggata e ñaw o kono ha joni kam yimɓe ene ɓeydo ñawde ñawɓe ene goodi ne ngara ha joni e kadi ñaw o omo wara ha joni no wardiranno omo wara ha joni so hande o wari ko 1.5 neɗɗo janggo so wari 495 wiye ustima kono ha joni ko barowo hay sino waro janggo saf omo woodi ha joni ko ɗum woni état corona dans le monde namna ɗiɗogal ngal ko wonno namdal ɗiɗogal ngal bon wiyama wonɓe caggal leydi ɗo ko artoɓe galvan noon est ce que mi silmi ɗum koko nana sabu rapatriement ji no woodi leyɗele mawɗe ɗe ko wayno Amérique walla France nelgino ɗo laaɗi mumen ne ƴetta ressortissant ji mumen eyyi ne nawta ɗumen e yiɗɓe yaade e yiɗɓe yaade wona ubbuga toon ala wona ubbuga toon tawa ɗiɗi yaade to en leydi ndi ɗo ndenditoɗa jaaha nawtoɗa sa nawtama toon ko kamɓe jogui organisation mabɓe no ɓe mbaɗirta eyyi enenne hade frontiére uji ɗi uddede Mauritanie naɓe kewɓe gonno caggal leydi hewɓe hen ni jano ko safara taw wona safara corona no jahaten sappo yaade caggal leydi eyyi nde frontiére udda jomumen ɗiɗi toon hankkadi jiiɗi artude kono dumuno mo gonɗoɓe ɗo on wona dumuno gartirɗo neɗɗo saabu nden taw eɗen kaɓa eko fuɗɗi feñde ko beele yo haat ɗon hande noon nanama rapatriement ji ma waɗe organisé fuɗɗorto ko hedde Tunisie en par ce que toon ɓurɗen hewde yimɓe kadi ko toon ɓuuri hewde wadde ñawɓe ɓen ko artoɓe eko nan eyyi soɓe gartirama alay sago kamɓe ɓe joñe waɗe quarantaine oɗon ko on sabobuni enen ha joni koye confinement gonoten wona confinement alay sago neɗɗo heddo galle kono e wajiyaji o yimɓe keddo ne wawi kadi couvre feu o jokka ha yesso saabu artoɓe ɓe alay sago ɓe mbaɗe quarantaine wona ɓe garti tan ɓe natti e yimɓe alay sago mbaɗe quarantaine so quarantaine mabɓe gasi kadi ɓe ƴewte soɓe gondi hen walla soɓe gondani hen ko on saaha kadi yimɓe jahata e étape goɗɗo kañum haare nde ko étape par étape joni koye oɗon étape yarate bon docteur so tawi mi faami somi faami haala ka joni ene laaɓi kawuji jiitenoɗi ɗi ganduɗa docteur e ɓurtani jii ɗi kawuji de ko kawuji jiiɗi ɗi ɗum ɓe jiiɓe payodire holɓe testi ɓe gandi jomum ne goddi hen Allah e hoddireji mum hen goto yeehi ɗum ene woodi koko winda koko haala jeegoɓe wonno toon ɓe celli c'est clair eɗen gandi Afrique ni e hoore muɗum hewɓe ngala habitude yaade ene ƴewtoya ɓallum men kono firtani wiyama corona gasi yo jokkoy haaju men yo continue no mbayanne firtani ɗum ɗon somi faami firtani ɗum kadi rento goɗnoɗo gila adama ha hande ko rento koko woodi rento ono woodi reste chez vous firtani yo yimɓe ɗaccito hankkadi corona gasi sabu émission men ɓennuɗo mi wi caɗele ɗi gummiri koye corona virus o wona virus gandaɗo boros mbaɗo ni so naati so yajirini e aduna Allah o hay sinno yimɓe jeeyi ha liɗino ne waɗi ko wiyete surveillance épidémiologique ko firti ɗum enen mbiya hande e ndiɗo leydi en natti yitude ɗo coronavirus
holno corona o siforto hol mbaadi nde o ƴettitata ɗo e lewru arondu hakkude ɗo e lewru ko ɗum woni surveillance épidémiologique allez sango yimɓe ƴewto il faut que corona wona ƴeewe il faut ko ƴeewen firani o sirani il faut ko ƴeewen ɗo e lewru holno wayata eyyi ko ɗum waɗi hay sinno hannde en mbi kaaji ɗi ngannduno ɗen joomumen caframa en natti jogade ka mo pawɗen yitere mo test ino wiya positif firtani yo yimɓe ɗacci juuɗe mumen no yimɓe nden tottuno hanki ha Allah addi men oɗo situation yo yimɓe ndenkiro noon hannde ha janngo ha to aduna o haali corona ka dene aduna o to corona haali ɗo ɗonde laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe sikki élément meɗen so tawi refitanto en ɓe kellono en élément goto mo poɗɗen jewde may garten ne laaɓi Yahya to gonɗa fof keblana en élément garo o jaam addi en ɗo oɗoɗo suudu eɗen gandi ɗum no feewi miniraɗo l'artiste mo ganduɗa hande hay goto majjanɗo ɓe windere o non seulement aro tan côté social mo woni dow mo ɗum waɗi enenne e oɗo jaman hande beeyowo oɗon gandi la toute jalluɗi jaam e suudu baba e gardugol le manager Malal Abdoul Seck min ƴefti décision doole amen ɗo kaaɗi ɗo e ko min mbawi ko e oɗo saaha no way hamnade ni min mbaɗa masque uji amin distribué ɗum e nder aduna o ha tetton leydi men Mauritanie ha tetton e lamoro we Nouakchott joni noon ngoɗon miijo en mbawa wasde rendude ɗum e bandiraɓe men surtout ma des artistes ɓe ganduɗen eɗen gandi ɗumen gila hanki gila ɗum ɗo kewani eɗen gandi no mbaye social eɗen gandi no mbayi e yurmade innama aade oɗo Racine Diago hena jeeya mbiɗen noon ko ñototen ko au lieu eɗen tan eɗen jaaha eɗen distribué ɗum kamɓene eɓe joguiɓe ɓe poti wallude ɓe ganda en ganda ɗumen gaddanen ɓe kamɓene ɓe tottanɓe ko joguiɗen ko kamɓene ɓe jaaɓe tottiri heddiɓe nde wonno enen foof koye côté social jahaten Racine ndo men voilà kittuɗo masu goto haɓu voilà masque ji ɗi nani ko adi foof ngoɗo miijo ngo jalluɗi jaam jogui e gardugol le manager mala sex fansama noon sehilma gonɗo to ena to France holko miijiɗa hen ko adi fof merci beaucoup Alsan on jarama mi salmini équipement fof e dendagal jallude jaam e dendagal aussi suudu baba ko weltare mawde wawde siftorede ko wayni ko e yiyandam hen ko ɓuuri hamɓide hen ko wonde citoyen wawa ɓurde ɗo wona jogade nde tan woni wadde nde neɗɗo no wasa jogade mais kadi aussi o wona baɗowo to wawi hedde ɗo aussi mo wawi wadde ɗon citoyen min kam pour min e yiyandam min quoi citoyen fof to woodi to heedi tan ɓeydi hewani losde e Racine yimɓe mi jii koye côté social gonɗaɗi temps uji wallude sukaɓe ɓe ganduɗa ko waɗaɓe abordonné joni ko hunde nde kewi ko mbisan juruma kewɗo e wiide ɗo min nani ɗo hen joni kam ma laaɓ kadi a ɓeydi hen goɗɗum ƴewdeni kene ñaame kene yare saabu famdema situation ngaji yimɓe gurdi aɗa nawa ɗum e galleji walla ko haala tan woni ɗon walla eyyi kañum il faut que tan jogoɗa miijo ballal ko adi foof jogoɗa miijo ko mbiya esprit de partage ko il faut que jogoɗa ɗum oɗon saaha ko sukaɓe tampi ko fof hay moɓen tan saabu confinement ko wiyete confinement ko natte nder galleji moɗon ina ɗiɓi hunde ko hunde musde woni ɗon nattinteɓe à partir de 18 heures ɓe à 80% walla 60% ko montannoɓe jammaji en liggoyo woni hen ko ɓe koye jeer ko lacciri ɓe jeer ko ngum ɓe ko montoɓe jamma no garda ɓe ene jaaha to partout donc ɓeɗo fof sa nattiniɓe nder galleji mabɓe ngala salaire ɓe ngala koɓe keɓanno par jour koko ɓe ñammini ɓesguji mabɓe hunde ma muusa mabɓe min mbi min essaye konko saaha o foof koko jiiɓi yimɓe essaye wallodirde min essaye ƴeewoyde joguiɓe ɓe min mbiya ɓe gaare gay tinne gaare gay jalte gay oɗo saaha wona saaha nattude ina mofta jawdi muɗum gaare mballe ɓeɗo yimɓe mo ganduɗa hoorema koɓe cohle mon ko ke hewande ɓe cohlani million ngaji moɗon ɓe cohlani galleji moɗon ɓe cohlani auto uji ɓe cohlani galleji oɗon gandi holkoɓe cohli ɓe cohli ko nguura mballeɓe noɓe ñamiri ha oɗo saaha ɓenna min jaaha yimɓe ɓe
ɓeɗe koko min sac maaro ɓe koko min bidongaji diwlin ɓe ñelde min kala ko gandanɗa hoorema emin keeɓi ɗum mbaɗen le maximum possible esen suudade goppen haala yon cew kon kon yimɓe esen nadde wuuro ngo darna koyɗe meɗen esen walluɓe famarɓe doole ɓe enen jetten Allah no feewi ken sukade ko boni boni ko foof won inde nde joguiɗen won inde nde joguiɗen alhamdulillah rabbil alamin wona waso wona haydara mais inde ma rewa ɗum pour nafta en heddiɓe c'est vraiment yurminade donc eɗen ñaago Allah tan waɓe no Racine Diagne yo Allah junnu balɗe mabɓe bandiraɓe ko enen artiste uji ɗi mbayatno Racine Diagne mbayatno jalluɗi jamɗi mbaɗen ko mbaɗen ko donc min mi ala jubdima Oumar le caméraman ala jodduma Malal Seck ala hay goto ala jodduma ko Allah jogui jodduma minen fof min dendi ka min daldima Allah ɗum noon min tawi joni koto abda ɗum ko par dizaine wonɗo hen donc cinquante wonɗo hen voilà merci beaucoup donc par dizaine wonɗo hen ko 50 wonɗo hen min jata adda kañum tan ɗum ko heddi ko puɗɗo min mette ko 100 et quelque donc vraiment min mbaɗino juuɗe ma min mbaɗe juuɗe ma kala kanduɗe hen kañum ɗef kañum jeeyi merci docteur en jeeɗi ɗiɗo élément ɗi ko enen jano to Racine Dia to LG ngam gollirde e makko to batte masque uji ɗi mbatten e surtout gaɓe yoɓe distribue ɗum par ce que nde mbatten nde mbaɗeɗen ɗum ko saabu Allah dokkiɗen ɗum ko population ne jiiɗi wallude wadde balle caggal nde miijo arani en fedde jalluɗi jaam joofi miiji wi kañum e mbaw men e gardugol Malal Abdou Seck saabu ɗum so hunde nde feewi walla rewi lawol yihi ha yetti yettude hen caggal Allah e nelaɗo muɗum ko Malal Seck nde miijo ngo waɗa ha gasi Malal wi min komi neɗɗo gadano baɗo hen junggam waɗi hen junggo mum ɗum jeeyi doole ha ɗiɗo maskuji jooɗa caggal mum docteur Ba Ali Hussein ari kañum waɗi hen junggo mum e docteur Ba Aliou kañum e docteur Ba Aliou kañum ari waɗi hen juuɗe men woni ko dañƴen e ñoa ha ɗoyena ko e ɗiɗo duminaji ummade fuɗɗogo e faade joni caggal men nden en nawi kene wona kam fof total o eko daña joni ko woni 800 et quelques masques kam fuɗɗi retirede en kettino élément mo édigi haali ɗoyena o donc paɗen koye masque uji ɗi nafoore masque uji ɗi d'ailleurs gadorton ko an docteur masque uji mbaɗeteɗi ɗi mbete ha hande ɗi poti continude yaade e waɗede e gueɗe mbaɗ noon e hol yiyande ma kadi e surtout ma masque uji ɗi ganduɗa ko ɗo ɗi golla e nder leydi men Mauritanie eyyi masque uji ɗi en kalino ñanden doole men wonto yettaki doole men rentade woni hen ñabbuuli walla ñabbuuli wonto yettaki en ngala doole habtade boros o so naati ko deni jogiɗen tan ko rentare nde nen namdi laaɓal e rentare nde nen namdi wadde masque caggal joñade dambade heddade e galle mum e masque uji ɗine wona neddi fof wawa neddi hay laamu ala doole hokkude yimɓe fof masque uji ɗi taw noon masque uji ɗi jeeya e koye gueɗe ɗe neɗɗo foti rentorade kañum idi kañum ardi fof saabu masque o renata ko joom masque o renata kadi ko goɗɗo mo ala masque mo joom masque o haaldata o masque uji ɗi waɗa façon ngaji kewɗi ɗi ko masque uji ɗimin kutorto ɗi ko masque uji ɗimin liggorto hôpital ko wiyete masque chirurgical ɗi masque uji min keewi jogade e ko ɗi hande aduna o heewi hutorade saabu kanji ɓuuri wedde fewnude ɓuuri hoyde ɓuuri welde transportude ɓuuri welde hokkirde o masque so waɗama e waktuji ɗiɗi omo reena joom masque o omo reena mo ala masque o eyyi namama masque renata no feewi ala masque mbaɗo ni so waɗama ne reena joom masque o ne reena mo ala masque o a renata ɗum noon wona e lemmutoral koye dabgol ko ummi e hendu so neɗɗo e neɗɗo no ɓattodiri walla son ɗojjuɗo sarama walla son isluɗo sarama masque o omo jogui gurdam ko waktuji ɗiɗi donc oɗo mo jogiɗon o momin jogui o waktuji ɗiɗi ɗi so ɗenni
o natti wonde masque bawɗo rende woni masque bawɗo lorde neɗɗo ɓorniɗo ɗum o ɗum noon firti ko en ngala wiide neɗɗo fof e Mauritanie walla neɗɗo fof e leydi yo jogo masque uji 5 hay 6 e ñalawma ɗiɗo masque uji ɗi pewneten ko masque uji ɗuɗɗi tidde ko masque mo ganduɗa wonde sa hutiri ɗum subaka sa arti galle mon jamma sa suuɗi min ndiyam e eau de javel lir ɗum subaka ƴettita masque ma ne renma no oɗo keso o renirtuma ni doole men kadi ko ɗum ɓuri wawi wallude men en ñaaguima noon ɗum moto suude en kalni wawɓe fodɓe wallude erago yeehi banggue yo banggue cikkuɗen ko joom ngaalu en mbawi wallude mbiyen jeehe oɗo initiative un citoyen un masque balleni yimɓeɓe keeɓen masque uji c'est gratuit kono erago ngo ɓe jaaɓaki ala ɗum noon firti ko woto jawen ɓe ngala doole ɓe saabu ɓe ngala doole ɓe ballal ngal koye mumen ummorto enen koye men ballal ngal ummorto sinno hande yimɓe foof darima hen wona 800 masque jaraten tanno ko diwi noon leeɗele hande ko ɓuri ɓattade ko Sénégal won hen leeɗe ko wayno wokan ni masque o ko obligatoire leeɗele tubakoɓe masque ko obligatoire alay saago waɗama obligatoire ne wawi taw ko toon paaɗen taw noon ko toon paaɗen ha joni en ngala ko woni e masque uji e leydi ndi firti wonde ko mboroso no jogui men ha joni demal donc initiative un citoyen un masque yimɓe foof ne poti darade yimɓe foof ganda kala baɗɗo hen junggo mum wona miskino o walli ko kanko iɗi wallude saabu so heeɓi miskino o tan heɓanno ɗum noon goto kala tinno waɗa hen junggo mum enen en dartaki en jooɗaki kala ko kedden ko hen batten hande ko ɗum woni darde men saabu corona so ummaki ɗo e ummaki e aduna he aduna en deeƴata ala ko mbawɗa wadde e aduna ma kadi mi rokkuma yeru ay masque mo kalɗa ɗo min joni o mo kolluɗa ɗon ɗo joni minen e ñeñƴalla men aɗa joni ko 2 façon masque wonɗo hen oɗo joni yeru o min mbaɗi ɗum o ko façon goto ko mbaɗa renfort e galvamen oɗo joni oɗon joni ɗiɗo abbata mo joguiɗa wayi ko même forme mais sa haɓɓi voilà waɗa fandu waɗa fandu sabu ɗum ko même forme e oɗon jogoyto absolument donc ko exactement ko comme noon en tout cas to batte karallagal amina mbadda hen amina ɗumini hen donc ɓe sikki yimɓe kiɗi kala ko gartanmi koye maɗa ba samba a heeɓima ko tottet haale masque uji ɗi a heeɓima kadi aussi ko miijo ƴeftango do hono miijo e Racine Dia min tawoyimo bon namdallame ma onon on nani erago ngo garɗon ene jeeya kadi aussi jonde men ɗo henna hollirde rendo ngo nde nanɗon erago ngo mbiɗon ko ɗo jiiɗi arde wonde partenariat e erago ɗo henna donc gomɗini nane e mi confirme kadi aussi ko docteur haalloji ndeni wi ko on ɓoyiyade e jokkere en ɗam min on gandama kam en min gandama so Allah hay goto no an handa gomnede jiɗen sek no yetno sow sek mi yanda so boɗeɗe walla so ɓaleɗe ko erago nani o namdini mom téléphone haw heeɓi ko ɗuɗal kurum ko ɓaleɗe de ko micro o tan ɓiɗon ɓawde ok donc min personnellement mbeɗa yetta on par ce que on nani erago ngo on dari nohade e erago ngo wiide on ko waɗa ko oɗon gondi hen oɗon jumen bon holko mbaɗa haalande annene par rapport e erago ngo notiɗo ngo pourquoi oɗon noto ngoɗon erago e hol kadi garna mon de gordo wonde hen a jarama ay minen adesima o amin mawon dumno gila corona o fuɗɗi hamin wonno koye ƴewde hamin ƴeewa hono min mbaɗata feere hamin mbawa jokkodirde e yimɓe ɓe min mbawat masque uji d' abord tijjani principal arno koye ƴewde masque uji pour les distribuer un peu partout dans le monde pourquoi parce que déjà minen comme no wirani hamin jogui avantage hamin jogui représentant un peu partout e nder leydi ndi
donc min mbi e ballal amen min mbawi wallude joni leydi ndi et citoyen ji hono mbawi wallude ɗumen min mbawi wallude ɗumen d' abord koye confectionner des masques comme no docteur wirni e mbiɗɗon ni mi protège horal mi protège goɗɗo o par ce que on kali situation masque ɗi yonata e nder oɗon waktu noon hamin goni ɗon pour étudier honno min mbaɗata kandi hamin mbawa confectionde ɗiɗo masque uji le coordinateur général Cheikh Sow min jettamo mataw o nani haala ma o nani wonde won gonɗo ɗo ene timmi nani ƴettat ko gueɗe mum ene ñoota a faami de ene yaha ene walla yimɓe ende wonno minen ko gueɗe mbaɗundani min gummotono min nan ɗum de min bettini fayi par ce que minen ko deuxième point o mbiyano objectif o ko apporter aide et soutien aux nécessiteurs e apporter aide et soutien aux nécessiteurs c'est pas pour les jours tan tan jooɗi tan mo wayade non ko wallude e sahaji baɗiɗani kala ɗo joni oɗo instant eɗen mbawi wiide enen hannde mo ten situation min eɗen gandi 99% c'est des nécessiteurs par ce que onon poti ƴewde joni hannde so tawi an ƴeewi on neɗɗo hannde qui fait la balance entre 200 o wiyo soɗum masque et 200 o wiyo soɗum maaro o wiyata comme min so soodi 200 o wiidi masque 200 o wiidi wawa soɗum heɓra maaro donc il préfère sodde 200 o wiidi maaro ko sodde masque o e ɗum waɗi noon so tawi an enen en mbawi jooɗade eɗen ƴeewa holno mbatten ƴetten ngalu men mbaɗen masque uji jokkodiren kadi e fuɗɗiɓe hunde nde hunde machallah minen joni min gabbotom tan min mbawa ƴet min jiiɗa ƴettude tan par ce que min jaran koye ma an min gara an onon an e wonma en on puɗɗiɓe hunde moƴƴere mini min miji ɗum min tinani min nani o donc min payayno min balli toon min kokko on doole ko ɗum ɗon saabi discussion ma an e coordinateur général o ruttin discussion to amen o haala min kaaɗo o haala minenne min mbawa tan ko yettiɗum hen min jetta hen min dewa kadi koɓe mbi ko par ce que ɗum adi association ummi et de ce fait on est capable de réunir une certaine somme pour pouvoir vous accompagner dans la confection des masques. Donc, on étude pour dire, voilà, le métier qui a foutu affaire pisou et tout ça. Hamin Baye, essayez, on demande comment de 600 et 700 quelques masques, à la 800 qu'on est. Donc, de notre part, Hamin Baye, on camp pour l'instant, à Yemen, est-ce qu'elle Baye, on a 600 ou 700, selon votre volonté, kadi, basi, il est possible, kadi, n'en tout kadi, à l'intérieur, pour élargir parce que nous avons des coordinations, ça va faciliter un peu, ça veut dire faciliter un peu la logistique, la distribution justement, donc nous facilitons la distribution, c'est-à-dire qu'on va libérer notre moyen financier. Ce qui fait que c'est parce que tout simplement à cause de relations de partenariat, par rapport à vous, on a gagné, il y a le TV pour valider les gens. Donc, on va attendre, on va attendre, félicitons, comme il dit qu'il faut que nous ne payons pas. T'es quand même un homme qui est dental comme docteur Yuni, il y en a ça. Donc, on a dit, quelle balle, tu vois, il y a un tauté, et tauté, et les requêtes, mais il y a une conférence de peuple du masque. Donc, il y a une diversion de Ménan Kadi, et un dernier masque qui est un million de d'essayer d'aider la population en distribuant des denrées alimentaires. Pour étudier nos mots, comme il dit, il va dire qu'on soit gazé. Pour le masque, il dit comme, on commence à me dire que l'année, on a dit, qu'on a mis du ko an min jogo joddi inchallah kala ko fotto wadden ko awoni lamdo inchallah yo Allah yettin donc ko daña ko fof caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum eɗen jetta la troupe jalluɗo jaam jogiiɓe ngoɗon miijo e le manager Malal Abdou Seck momi gasata yettude so tawi min jettima ɗum min jetti ɗo henna so min jettima ɗum min jetti ɗo neɗɗo kadi aussi kala ubbowo nema o wona jumde ko miijoji makko ko idéji makko kanko Malal Seck e lamberago makko so wonno min kam ɗe wawi jogade yidde ɓuri yiɗi ko min ñootata min ko min ñootata junggam ko min ñootata kono mi ala moyenaji ko miskinallah no mbiɗa joni ni somi dañi temedde ɗiɗi haade yam calcul de ñodde masno ɗum tuti neɗɗo tan calcul tumbo yo ñodde kilo maaro mi totto ɓesgam so moni ɗo nalaɓe ceerno mais nde idée o arena men nde min ngala doole ko min e caméraman men Oumar Baro min jooɗi o way kono mbawi min fof ko miskinere somin jaaha e essence en ko probléme min kaalimo o nuldi min komin puɗɗori artude hen o renir ko famille makko fof o wiide men gaari gila jom suudu makko Coumba Seck mo calmitimi de passage e sukab makko Abdoul Amadou ko ɓeɗon liggotoɓe o wiide men goto mo fof yo ar waɗa hen juuɗe mumen
donc so neɗɗo waɗi ɗum ɗon ha yimɓe puɗɗima notade ko yetta en jettata jetti Allah en jettata jomum malla sen amin mbima Allah jarama yo Allah lomtin neɗɗo ko mbaɗɗa fof mbaɗirɗa ko saabu Allah ko Allah tawtoytuma hen kadi onon ne so tawi ko haala Allah amin beltani on par ce que hanki nde ko hikki hanki puɗɗen haaldude rapidement heewani to weno kutu kartaji ndewen ɗo deften ɗo mbaɗiren ni ala nono amin gonde miijo moon haqqe doola men mami mbaɗi hen donc kala ko mbawno wadde ɗum noon eramo mbaɗani heddima ngo no docteur wilɓe min joni enen fof en paami ɗum ɗo ko sorde koye meɗen maskuji ɗi yo yimɓe paam docteur haali ha laawi ɗi garani hadde neɗɗo dañde corona ɗi garani ɗi mbawa hadde neɗɗo dañde corona kono ɗi mbawi walludema kam no mbaɗɗa heɓide ɗum yeru min kaalowo ɗo joni ɗoni somi habsi waɗi masque o mbeɗe haala so tawi ko hen gondumi ɓeɗo ɗiɗo wonduɓe kam mi tottata ɗumen par ce que ko kaalamin ko yaltata haale kama ko nan ɗo nana heddo nder kadi fandara amen ko kala citoyen masque mum ɗum noon minen min mbawa ɗum ɓe hayso ngari ɓe mbawa ɗum wadde ko woɓɓe ɓe yo ngar ndenta hen surtout ma tayereɓe ɓe onon nde taye par exemple kamɓe joni soɓe gaddi koɓe gaddata ko hen il faut que min daña tayere min gomi wawa ɗum ñotte ko ñotte ɗo ko min goto waɗata ɗum min gomi wawa ɗum ñotte hayso wawi wonko mi wawa yettiyat donc on tayre il faut que jalluɗo ngaron somi jallitima on ngari noon Allah de ne wawi ko ganduɗa kene heeɗe hen onon foof goto mum kene daña hen hay goto tawanta ko dañde hen kono premier pas o kam mbaɗirten ko saabu Allah en jii deftal masque uji ene jeeya hande e bettaji ɗi en mbawi ɗum hoto ɓe jeeyi par ce que neɗɗo kadi koɗo wuuri pinannoɗon dawa ene daña ko ñaami natti finde dañi dammel togosil ɗo yeeyi masque temedere ɗiɗi ene yeeya dañi hen ko ñaami on felnaki wadde noon kono noon kadi mbatten haqqillaji men kadi ko haɗen dañde ko ñamɗen ko sen kamanaki no ɗum yaltiri koko continue masque uji mbawa jogade tayreɓe tayre ñotan koɗo unnade sappo par ñalawma to temedere unnade par ñalawma temedere unnade par ñalawma wawa masque waɗum nokkude kono noon mbaɗen feere en fof garten haqqillaji meɗen mbeɗa waɗi erangam min dokku numéro téléphone amen jokkondiron amen joguiɗo budget mum simi mum mo ala kadi aussi hay sinno ko yustere no wiyatno yaarude mum ɗiɗi valide ɗi ñetti ɗum ɗiɗi yo addu ko docteur gonɗen koye mbaynigo hedde fin émission meɗen en kaaliɗo hen haala masque uji ɗi a waɗa kam a yino waɗira ni mbeɗa félicité hen docteur Ba Aliou Seyni e ko docteur Ba Aliou ɓe mbimi mbaɗi hen juuɗe men mbaɗi hen ko tan kadi docteur Ba Aliou ari ha galle nde o ari nde nde o adi namdade kam ko mbete masque uji ɗi ene mbaɗa renfort kollumo renfort exactement oɗo joni par exemple ko renfort woni nder oɗo masque o hoɗum ko renfort woni ɗum ɗum tagi mi faami holko tagi o diire makko wawa judde par ce que ko tissu wona tissu ni ko renfort woni ɗo hena oɗo renfort nan ɗo omo woodi mais minen joni masque ɗi min gari ko tissu oɗo tissu joni koko dubla ayi ko dubla hen goto joni ko oɗo renfort kola hen donc firti ko 3 matiére nane makko joni o ene waɗi tissu o 2 fois par ce que ɗo ene goto ko tissu en même temps hen goto ko kola renfort donc firti ko omo garanti mi anda so bon mi wawa wiide omo garanti batte santé ko kalɗum to hen mais to no docteur ɓe kaldi ni par ce que docteur Ba Aliou nde ande ɗum ɗon sa yi joni no ñewtira ay joni lobbudu ndu ɗo joni ko pour juste hinerema nde o wawa rokkude distance mo aɗa fofira o wasa ɗakkade e maɗa sa yi systéme goɗɗo mbaɗaɗo ɗo heno oɗo aussi ay ɗo joni sa soyni omo faaɗi kono noon sa ɓornimo o yaada pour o wawa couvrude joni noon a yi liggey o a haali ko kalata ko yimɓe fof paami ko holno yarata te an jeyɗa koye addiɓe kadi gonɗude wiide koye en tant que docteur jeyɗa koye addiɓe wiide kadi aussi min e weldimam e collègue aji en fof komin aroɓe komin haala kam fof donc miijo ko ko miijoɗe min hol wasiyaji ma ɗi masoɗa e surtout ma bandiraɓe ko fati e balte cellal to hen gonmen koye gande uɗi daggal eyyi ha joni en deftoto tan en deftoto kañum so ñaw o nanɗo tan en deftoto ñande foof ko kalanoɗen en mbi neɗɗo rewtirto ñaw o ko laaɓal kadi ala ko joguiɗen goɗɗum ala doole ɗen joguiɗen so wona rentade ko ɗum tan wawi dandude men e ñaw o rentade nde ko laaɓal ngal ko adi foof yo yimɓe gustu yaadu sortodirde nde no mbiɗen joni
oto dirɗinde kala ko wona alay sago yo neɗɗo joñ ha oɗo saaha ɓenna wona maire waɗi école aji giɗi uddede restaurant ji gudda boutique aji gudda ɗum fof ko ustude koyɗe yimɓe ɓe e rendo yimɓe ɓe so ɗum ɓenni hay e galle ma mo gonɗa o aɗa jogui hen laaɓal ngal poɗɗa teddinde soɗade juuɗe mum saaha fof saabu mboros o so woni junngo sa soɗimomo hankkadi o natti yiwade lorde ma taw wonde sabunde soɗade sabunde ordinaire o yo won sabunde no joguiɗa fof aɗa wawi sodorade nde saɗa jogui ko wiyete solution hydroalcoolique gelude batteɗi ɗi aɗa wawi hutorade ɗum saɗa jogui alcool aɗa wawi hutorade ɗum an e galle ma e ɓesgu ma laɓɓinde kadi kala ko memata e galle taaride ma kala ko memata e galle no mbinomi ñanden sa soodima a ƴettiti téléphone ma taw ko nder wuro gummiɗa so mboros o no wonno e téléphone walla wonko fawno a ƴetti wona maire kadi haɗi calminali ɗi wiya yo calminali ɗi gusti ha arti noon e masque uji ɗi saabu masque uji ɗi yaltoɓe ɓe jaaha nder wuro ɓe walla joldoɓe auto ji ɓe ɓen alay saago ko haaldoɓe neɗɗo wawi neɗɗo ɗojjata saabu ɗojjo bettat neɗɗo ne isɗo eyyi ɗo jolo ɓeɗo yimɓe tirtilla ko ɗo ɓuri alay saago ɗojja wonde ɗo voilà a jarama docteur alay saago ɗojja merci joldoɓe auto ji ɓe ɓittodiroɓe jeereji ɓe yahoɓe ala ko nawi ɗumen sona ƴeewi ko guuroji neɗɗo kadi alay saago wuuro alay saago wuuro sokade nde 24 heures sur 24 en ngala doole mum eyyi ɗum noon hutorade masque nde déjà ko rende hoore mum ko rende wondiɓe mum eɓe wondi ɗum noon teddinde masque uji ɗi teddinde laaɓal teddinde soodade teddinde jonde so yeehi ha wiya yo yimɓe woto yimɓe jaa jama wonko ɗum firti donc fen donc ala fota nan kadi an min mbaɗima almami e awlulu ko hewani ko almami gawlo no wuri gasata mi sikki fardo ala far wona gawlo wona almami waliyade ɗum mbi almanta o go golle ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe télé men télé Silik TV donc konngol mo mbayni ko rapidement han kadi ɗudden ɗum ɗo meɗen eyyi bon donc en calmini en jetti télé o en jetti le docteur et puis kadi min jettimo kadi en tant qu'animateur adisima o wawi wiide tan woni ko association en tout cas o mon ɗo omo namdi ballal par ce que adisima o way kono ko mbiyatan suudu baba ko adisima o ko suudu baba par ce que suudu baba ko yimɓe fof penan ɗum o adda kuɗel o adda kuɗel adisima o kadi c'est la même chose ɓe gummi to ɓe gummi ga kam fof moom fof adda kuɗel mum tan pene adisima o donc yimɓe fof nodda ko yo gaare adisima o pour wawde wallude en tout cas ɗo pour walla ɗum adisima o noon ça veut dire que voilà mi dan an bi joni madame noddima e lawol ngol madame no wiyete umul hayr si umul hayra mi calminma hay fawe juuɗe makko ha ɗiɗo maskuji sa yi dokkira leegal moɗon ɗiɗo maskuji rokki ɗum leegal moɗon jaram voilà umul hayra ko an jeeyi docteur ande no moɗon wiide Aissata hoɗon Aissata Seck ya docteur haala kalnaji joni ko mi mbi wutoɗo yonde donc annene ɗiɗo rokku ɗum Aissata fawi jungo makko yo distribue ɗum leegal ngal inchallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɗiyankoɓe télé men télé Silik TV émission men émission kalen e corona hoɓɓe men hannde ko hoɓɓe yantade docteur Seck Mam e conseiller meɗen médical partenariat meɗen kadi aussi eko gonɗen dow muɗum ko daride hen darnetirde e wondude ba sammo mo gandanɗa hoorema ari koye inde adisima o e dow inde kadi ko le coordinateur général woni Cheikh Sow amin calminima de passage amin calmina kadi la grande dame woni la divar woni Fedel Bokrel Mbaye ko kanko fonno ɗo joɗade Allah waɗi o dañi contre temps amin mbima yo jaam jaɓi e Fedel Bokrel Mbaye madame Coumba Mbaye vraiment min mbawa yobdema grand mam Seck depuis Dakar amin mbima aussi tohorma mam Seck koye conseil de Soudou Baba Dia koye conseil ji amen jeeya o waajito amen no feewi dans le grand mam Seck donc amin mbiya yeeɓiyankoɓe men hettiyankoɓe meɗen yimɓe jokkodirde meɗen e ko gonɗen dow mum ko numéro téléphone o ko 46 40 07 13 46 40
07 13 capanɗe e jeegom capanɗe nayi ndiga jeeɗiɗi sappo e tati kala jiɗɗo jokkodirde meɗen ɓe simile muɗum e ko mbatten ko masque ɗi ko dokkirteɗi sabu Allah e nelaɗo mum so ngari kadi aussi kala ko waɗa hen kadi ko sabu Allah waɗira erago e Mauritanie kala e nder leydi ndi e caggal leydi ɓe simile moon e ko waɗete ko waɗi tan ko sabu Allah ngam rende kisal ɓesndu ndu rende kisal men enen fof no docteur wini wadde masque ko rende hoore mum taw d'ailleurs hade rende kettoyi e to caméra to yino ko Oumar Baro e caméra Ibnou voilà Ibnou merci le grand caméraman donc avec ma seconde réalisation de Yahya et wondude Oumar Baro le caméraman de Soudou Baba amin jetta kadi docteur technique on woni arbi dendangal hettiyankoɓe men e yeɓiyankoɓe men mbiɗa salmina kadi joom suudam séri ko toyam Moldel Diaw amin mbima ana sukaɓe ɓe fa a Mohamed wondude Ibrahima wono fof yo jam ñalli so jam ñalli yo hir so hiiri yowma ok noon mbeɗa sikki han kadi émission meɗen gasi ha laaɓi ka bawaɗi fele ko ɗum tawi ɗum ɗum ko ɓikko noon ɗum ɓikko noon ko kamɓe fof ɓe ɗumin nden inchallah ko noon docteur waɗa neɗɗo so ɗumin ko yo haalle ɗum ɗon yimɓe waɗa ko heddi maɗa wi komin jogi noon ko ɗum ɗon ko donc Allah jarama jarama on jarama fewi dendagal bandiraɓe on jarama Alassane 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 Sarr Alassane Oudou Sarr jom suudu baba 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 ɓe goni suudu leyre